alaikum hettiyanko ɓeeɓiyan ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon tan kadi min dañir weltare oɗo subaka talata hande ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jeccaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof borosolo en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ni jeeya ko ɓuuri tengtude e jaydel ɗi hettiyanko ɓeeɓiyankoɓe woni e gueɗe football match hanke dañɗo hakkude Sénégal e Gambie goɗɗum nani hen woni gueɗe politique holla mbiyan dawrugol joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi. noon tigi hettiyankoɓe ɓeeɓiyankoɓe gudditiren jayde gentire Le Soleil on ji Sadio Mané no wambiri oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Lamine Camara ɗum ɗon noon hanki tigi kanko wonno lomde match caggal nde ganda hakkude Sénégal e tan Gambie kamɓe jayde Le Soleil noon ɓe mbi Sénégal kay fuɗɗorima ɗo moƴƴi e ɗiɗo match uji ganduɗa ete oɗo saaha kay fuɗɗima hanki ɓe dañi tati e dow Gambie garen e jayde L'Observateur kamɓene koye gon felo yaɓɓi ha joni tan ɓe mbi ko score moƴƴo hakkude Sénégal e Gambie ɓe mbi Lamine Camara kay woni mo ganduɗa cukalel tigui gaddugel apport mawɗo hanki e match o ɓe gari ha joni tan toon to ganduɗa kañum woni kanko cukalel guel ɗon mo ganduɗa ete ko tan banggue walla mbiyan makmo Mbour ɓe mbiyata kay victoire makko woni victoire mantiniɗo garen ha joni e tan jayde L'Observateur keddotoɗen ɓe mbi mi Sénégal noon haala muɗum nani haale oɗo saaha ne foti noon fuɗɗitede ɗo e nder leydi meɗen garen ha joni e jayde enquête noon ɓe mbi ko entrée triomphale tigui walla tan natgol mo ganduɗa ga baroɗe meɗen mbaɗi ɗum woni tan ga natgol dañgol fayida ko hen tigui ɓe gaare oɗo subaka ɓe mbi Lamine Camara woni homme du match ɗum ko hanki wonno ha joni tan jayde coftal ɓalli kañum ne wi tan ko entrée fracassante woni yete noɓe natiri e tan oɗo kan ko ganduɗa koko foɓɓante kelle saabu noon ɓe kolliri koye mabɓe mbi Lamine Camara premiére CAN o nanni butuji ɗiɗi e guel ɗon cukalel ɓe garti ha joni tan e oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Sadio Mané kanko Lamine Camara noon woni milieu terrain o ha joni tan ɓe garte e Sadio Mané kañum wi tan ko dañi hanki ko kay ko weltare tigui e makko garen e jayde rewmi noon oɗo subakari tan koye garɗiɗo leydi ndi wi garɗiɗo leydi ndi kay wogo watta ko mise à jour walla tan ɓe mbi Sénégal weddima walla nane mise à jour muɗum ɗum ɗon noon ko koppareje kewɗe tolniɗe e million ngaji temedde ɗiɗi jogorɗen nannede tan e ɗiɗon projet ji ɗi ganda fayi koye création ji ɗi ganda yete kay création ji paaɗe yete kay eko ganda ko kañum ɓurata yuɓɓinde ko fayi tan e banggue informatique e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ɓe jogori arde ɗum noon woni gueɗe tan walla konngudi gardiɗo leydi ndi to banggue intelligence artificielle garen e jayde tribune noon addi ko namdal e wiide tan ko tolne ujunnaje e jeenayyi walla tan mbiyan 900 000 électeurs woni yete temedde jeenayyi ujunere elle ko noon de jibi temedde jeenayyi ujunere ɗi ganduɗa ete kay hande ina haale ina namde holto naati ɗum ɗon noon ɓe mbi ko électeur uji ganduɗa jiitaka to ganduɗa ko kañum woni banggue fichier o ɗum noon woni namdal manggal gaddagal e jayde tribune kamɓe noon oɗo saaha kay ɓe nawata lettere mabɓe walla tan bojji mabɓe koye yeeso Union européenne beele tan maɓe ƴewte walla tan namde waɗe eko fayi noon walla losko uddite garene jayde Les Échos ɓe mbi candidat ji ɗi kay oɗo saaha riwaɓe walla yaltinaɓe hen kamɓe noon ɓe nawi tan ko ganduɗa kañum woni goƴali mabɓe to Union européenne ɗum ɗon noon hande woni namdal ngal woni kamɓe yete holko saabi kay ɓe dañi ɗe mette haaɓe jettoyi toon garen tan ha joni ɓe garti e baroɗe men hanki e polgol fooli ɓe ganduɗa kamɓe goni jeeheɗe tan Gambie garen ha joni jayde quotidien Le Quotidien ɓe mbi Karim Wade kay ko ka mo ganduɗa sage uji ƴeeɗiɗi ɗi ne poti tan uddide ɗum mbaɗa hen witto yañgo woni tan gueɗe makko ko nationalité ji ɗiɗi o jogui ɗum noon ko namdal manggal ganduɗa addama ɓe mbi Lamine Camara kay kanko waɗa tan kanko waɗa l'homme du match ɗum ko hanki wonno caggal nde ganduɗa o waɗi ko doublé match goto nanni hen butuji ɗiɗi garene jayde source a noon kañum e oɗo subaka ari tan ko wiide
to gueɗe Karim Wade kay won gadduɗo hen analyse uji muɗum woni Ibrahima Bahum ne woni tan formateur journal to banggue journalisme kanko noon sutti kongude makko fanude Karim Wade nde waɗi analyse makko o wi tan ko kanko Karim Wade ko ɓiɗɗo Sénégal hay sono wiye ko ɓiɗɗo France saabu ko neɗɗo mo ganda e sukaɓe mum tato ɗe dañi tan ɗiɗoɓe ko ɗo e jibina nder leydi ndi te noon debbo joom suudu makko ko française wonno te noon omo wawno nawde ɗum toon to diwan mo France gam heptoyo toon kono ɗo tigui oɗon hepti sukaɓe muɗum ɗiɗo te ɗum ɗon noon woni kadi ha joni tan ko ganduɗa oɗo ɓiɗɗo so darima hande ni wiye ko sénégalais walla wala sénégalais ka ɗon haala kay ko haala tan weeyowa fotani wonde débat jojjinteɗo garen ha joni e tan lion suji ɗi walla tan mbiyen baroɗe meɗen hanki e kano ganda dañi bituji tati e dow Gombi nane nder jayde source a kañum ne ha joni tan garen e nde ɗo jayde ganda ko kañum woni jayde libération noon uddata damal e oɗo subaka libération ari tan ko hanki ko ganda en kalino ɗum woni tan e ɓeɓe ganda kamɓe goni 26 kamɓe 26 noon ɓe mbi tan ko mépris total paaɗo tan e décision ji ganduɗa ete tottama ɗum noon liggeyaji ɓe puɗɗino e faade tan e gueɗe ɗe ganda aɓe gonno hen ɗum ɗon noon koko dartina tigui saabu yete ɓe mbi tan ko oɗon entreprise kañum noon ala tan droit e gueɗe ɗe ganda ne waɗanno ɗum caggal nde ganda noon ko tolne milliard uji jeeɗiɗi piccal jeetati nannanoma oɗon ligguey ɓe mbi centra SA noon kañum tan ari e konngudi ganda ko hen tan kañum addi to banggue laɓɓitinde ɗeɗo kopareje kono kadi wiide tan koɓe wiyaɓe yoɓe dartin liggey mabɓe kamɓe centra SA caggal nde ɓe mbaddi junggo e fane oɗo entreprise française ɗum noon mataw ne jeeya ko addani ɓe caɗele haaɓe mbiya yoɓe dartin liggeyaji ɗi ɓe mbaɗanno ɗum noon woni noon ko ganda ina muusibe e ngal ɗon banggal ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ko ɗo tigui gudditen roɓɓindu jayndeli meɗen joni gudditen hello wongo so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe biyankoɓe garane ko ganduɗa kañum woni banggue meɗen goɗɗo walla deuxiéme partie noon gudditirten hen koye accident baɗɗo e tan autoroute à péage o oɗon accident noon addi yimɓe 16 dañɓe gañandeli e tan joyoɓe ganda oɗo saaha ɓe goni koye état critique walla mbiyen tan gañandeli musidɓe dañi ɗum noon ko hakkude auto ji ɗiɗi ɗi ganduɗa kawri koye autoroute à péage o dañi ɗum ko hanki wonno hewɓe noon dañi hen gañandeli ne jeeya hen noon joyo ɓe ganda oɗo saaha kay kamɓe aɓene gondi museki ɗum noon garen e banggue goɗɗo woni tan gueɗe Karim Wade ɗo joni ne surti haala to banggue politique ne anda politique noon kañum e haala tigui yaadi ɗum ɗon noon oɗo saaha jopa feɗendu ko Karim Wade to ngal ɗon banggal noon woni double nationalité makko saaha foof ne haale saabu noon ne anda hedde 2019 jeeyanoma e sungoli ɗi kono noon haade mo yaade ko tan koppareje ganda wiyanoma yo yob ɗum ne fonno nadde keesuji ɗi Sénégal hande noon ɓe kalta ko haala wiide yo sage uji ɗi mbattu hakkille Karim Wade jogui ko nationalité ji ɗiɗi ɗum ɗon noon mataw ɓe mbaɗi losko e nder koye mabɓe ƴewde ɓe jii inde kanko Karim Wade e base de données mo tan mo France walla mbiyen tan e to ganduɗa kañum woni ɓiɓɓe France ɓe ko toon jeeya to banggue wawde wodde eko way noon toon noon inde makko nan toon ɗum noon hollirta ko kanko ko ɓiɗɗo France mo jogui nationalité française oɗon nationalité noon ne wawi haddemo wonde hande ko ganduɗa kañum woni jeeyede e sungoli ɗi saabu noon wiya ko pour jeeyeɗa e sungoli nder leydi meɗen Sénégal fala budde ma gona ɓiɗɗo sénégalais à 100% mana a jogata ko nationalité goɗɗo wiide komi ɓiɗɗo Guinée walla mo Gambie walla France walla États-Unis jogade nationalité ɗiɗi il faut goppa goto o gona e goto o woni gona nationalité sénégalaise ɗum ɗon noon hande mataw ne addanimo caɗele ngal ɗon banggal hayso tawi yummo ko française ko ɓiɗɗo France hayso tawi sukaɓe makko ko ɗo jibina ɗum ɗon fo hande wona loi o wi ko ma neɗɗo o wona exclu
exclusivement ɓiɗɗo Sénégal à 100%. woni sa joguima nationalité gi ɗiɗi il faut mbaɗa renoncer e nationalité goto o. ɗum ɗon noon hande woni gueɗe ɗe ganduɗa mataw mo hollit saabu yimɓe makko neni mbiya kanko nationalité goto jogui. ha so tawi to ndeɓe ƴeewi walla nde mbaɗi loskoli ɓe jii ko goɗɗum kanko il faut o haala o adda ko ɓuuri labtude e ngal ɗon banggal woni darade wiye min komi ɓaddo renoncé e nationalité française so loskoli waɗama tawa ɗum ɗon ne ko gonga walla o haala goɗɗum so losko waɗama yiya goɗɗum. en tout cas ko wawi hen wonde fof woni so yiiɗi jeeyede e sungoli ɗi il faut o waɗa renoncé nationalité française mo ganduɗa ko kañum o jogui. hettiyankoɓe ɓeebiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanoni to banggue gueɗe renɗo ɗum noon udden oɗo banggue gongol so allahu lamɗo jaaɓi garene ko ɓuuri yajde banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra et montage ko Djiby Dia.